Hannde mi yi'i yimɓe buy hino no noddude yo fulɓe ɓen votan Abdoulaye Yero Baldé. Mi yi'i vidéo ji buy no circula. Mais mi faala attirgo attention mon. Surtout enen ɓe Haalpulaar ɓe la Guinée, fulɓe Fuuta. Wonaa ko woni wowolte réseaux sociaux. En fait, wonaa ko goɗɗo miiji wo arata weƴƴita e place publique. En fait, ko piiji ko watton ngo wonde yimɓe men ɓen quoi. C'est très, très grave. Fii honɗum c'est très, très grave? Parce que positionnement politique à caractère ethnique moƴƴanaa leydi en fait. Est-ce que hiɗon faamude? Jooɗagol ɗo ara inna e yo yimɓe ɓen votan Abdoulaye Yero Baldé fii ko pullo, wonaa image moƴƴo. Parce que enen kadi ko en Guinéen. Il faut en fait yimɓe ɓen jannga e hedditiiɓe ɓen. On yi'ataa ɗo leñol hay gootol Guinée Conakry. On yi'ataa leñol hay gootol, fayɓe maɓɓe ma sukaaɓe maɓɓe no waɗa ka vidéo ji ka réseaux sociaux, nodda ouvertement yo yimɓe votan goɗɗo fii ko maninkaajo, ma ɓe votan goɗɗo fii ko soosoojo, ma ɓe votan goɗɗo fii ko forestierjo. Est-ce que hiɗon faamude? Ko on longueur d'avance ɗon heɗitiiɓe ɓen no acciri en ngon senngo ɗon. Ɗum wasi wonde si mi wi'i on, enen no waɗirten politique non no manki, stratégie ji ɗi no manki, ƴoyre nden no manki, c'est la preuve. C'est la preuve. Hedditiiɓe ɓen, hiɓe yiɗindiri, ɓe suuɗa. Ɓe watta noon ɗum kadi discours ji, ɓe watta ɗum haalaaji. Si ari votugol, ko maɓɓe ɓe votanta. Parce que kala innuɗo yiɗa leñol mum ma iwdi mum, haray o woli fenaande. Ko woni ko manière ji no hollirta aɗa yiɗi yimɓe ma ɓen non woni différente. Hedditiiɓe donc ɓe watta bruit. Ɓe aray tun ɓe waɗa ɓe fanka. Ils passent à autre chose. Kono enen, ko woni wo on yaltay hollon yimɓe fof intention ji mon. On yaltay hollon yimɓe fof, en fait, positionnement mon. Ko ɗum adduno ɗo haa ɓe inni UFDG ko parti fulɓe. Ko ɗum waɗno so ɓe inni c'est un parti ethno. Naa mi parti politique hay gooto. Mi yewtay tun woni en tant que pullo. Parce que ɓe noddi ɗo, mi woɓɓe nodda wo fulɓe ɓen yo ar votana Abdoulaye Yero Baldé fii ko pullo. Ko goonga, ɗen faala e pullo kadi laamu Guinée. C'est tout à fait normal. Ko en citoyen ɓe leydi ndin. Kono wonaa ɗi manière ji ɗi gerdoton ɗo gerdete. Goɗɗo waɗata ko woni ɗo waɗde ko. Naa ko woni wo intention ji mon ɗi ma émotion ji mon ɗi on accude hikko yeeso. Et en plus, Abdoulaye Yero Baldé ɗo, ɗo innde yimɓe yaltu vota fii makko. Min, je n'ai rien contre lui. So laamike haray, machallah, c'est très bien. Kono honto o wonno fewndo Cellou Dalein gañino? Ɓay ko affaire pulloyaagal a wona wiyeede. Na ka mouvance o wonno, haa si o sakkiti démissionnugol fii troisième mandat on. Pourtant, le soutenu idéologie RPG on. Ka, ko honɗum woni RPG waɗaali pullo la Guinée? Ko honɗum woni RPG woni waɗaali en, enen ɓe fulɓe? Honto o wonno? Il était où? Ka jooni on ɗum ɗon ko yo yeggitu ɗum. Ka ɗum ɗon kanko yo yeggite. Wonaa heen fus. Je n'ai pas de rancœur ou de rancune contre leader ji hay gooto ma faalaaɗo laamu. C'est tout à fait normal. Compétition yahe. Kono compétition hombo woni ɗon pirande fii mum? Très sincèrement quoi, en fait. Parce que yimɓe ɓe no jokki tun kartal, kartal, kartal. Ɓe wi on kartal lamminta ka me'en ɗo pour le moment. Hettiɓe ƴettino longueur d'avance neeɓi, ɓe faamino. Ɗo ya noddude kartal, moƴƴin taw stratégie ji ɗin haa ɗi jooɗo si yahon ka kartal ko démocratiquement laamortoɗaa la Guinée. Sinaa ɗum hay Cellou combien de fois no laaminoke? Si ko yaw ko vota ɗum, hara ko carte électorale, vote électoral, transparence. Cellou aray laaminoke neeɓi, c'est une réalité. Mi wolni on noon amo mi UFDG, mais je reconnais que mo woni populaire. O heɓi ɗo victoire ji buy. Mais kartal ngal lamminaali mo. Ko o hettaali kadi ko doit hettude kon. C'est ça la vérité. O ɗo awa hara min ni on, Na hay fulɓe Gine ɓen tun. Hara hay fulɓe leyɗe goo kadi yaltu votani mo, watti ɗon, watti ɓe Gine ɓen. Ɗum lammintaa mo la Guinée, parce que oɗo hen nokke laamu ko neeɓi. C'est ça que vous n'avez pas compris en fait. Bruit ngi ɗuuɗa, ɗuuɗi, accire ni haala quoi. Accire ni haala, c'est-à-dire on sonjay communauté men on woni. Ko ɗum watta haa ɓen ne wonde ko en ethno, ko en feereeɓe. Kamɓe feƴƴino ɗon. Ko hombo inni on kartawal itta e Mamadi Doumbouya ka laamu? Hombo wi on ɗum? Hombo wi on ɗum? O heɓino longueur d'avance, neeɓi, feno mi arno ɗum mi yewti on, neeɓi, je vous avais expliqué beaucoup de choses ici. Fii stratégie ji ɗin politique en Afrique. Ko honno pouvoir ji négociirte, ko homɓe wallata woɓɓe ɓe henndo pouvoir. Ko honɗum arata négocier en échange fii yo ɓe jonne laamu, fii yo ɓe soutenir, fii yo porto ɓen joƴƴine. Musidɓe, ko porto ɓen joƴƴinta goɗɗo ko laamu en Afrique. Wonaa kartal. Wonaa kartal. Et même dans les plus grandes démocraties au monde, États-Unis ɗo, est-ce que fraude ji waɗaali États-Unis? Waɗi. Waɗuno au temps de Joe Biden et Donald Trump, hiɗon anndi ka. Il y a eu des falsifications, même hay Amérique. Menen France ɗo, ɗumaaji ɗin ɗo waɗaama ɗo, vote législatif ji ɗin ɗo. Fewndo hannde ni, ni. Na ko na Macron, na ɗuma Macron on, parti Macron on duwano heɓugol no majorité on ka assemblée. Ka, ko socialiste ɓe ɓen nun. Kono est-ce que o acci ɓe feƴƴi? Ɓe dirija leydi ndin. Ko ɗum waɗi hannde France no fewndi ko fewndi ɗo. Ɓe dirija hono parlement on, assemblée on. Donc, walline fii kartal. Il y a des préalables. Wone à jour, accon jooɗagol e wonugol discours ethnique ñande wo ñande. Wa e wa Guinéen ɓe hedditiiɓe ɓen. Wa e wa hedditiiɓe ɓen. Haala wi bruit wi trop, c'est pas bon. Yaltugol ñande o waɗa bruit, inna ko mo men on, ko mo men on, votane mo men on, immoɗen fii mo men on. Non, arrêtez ça. Arrêtez ça. Abdoulaye Baldé, si Allah no yiɗi mo laamu, yo Allah jonnu mo. Kala mo tawata vraiment gollana leydi la Guinée. Hara nafa e Guinéen ɓen fof, mooɓindira Guinéen ɓen fof, développe leydi ndi. Hara yo Allah okku on tigi laamu. Ko ɗum noon tun ɗaɓɓuɗen. Kono na yo jooɗo in noon. Are votanen pullo on, yalton e réseaux sociaux e wowlugol ɗum. Jooni si leƴƴi ɗin fof kadi gerdiri noon. Est-ce que hiɗon annda en fait ɗin discours ji mo renforce e ɓeya jogiiɓe laamu ngu yo ƴettu yimɓe maɓɓe ka pouvoir, ƴettu yimɓe maɓɓe ka système ji, ka administration ji, ɓe jonna ɓe, ɓen no ɓay onon ko nii. Jooni en huwondiray. On heɓata ɗo poste ji. Ɓay ko nii, min jaaɓotiray awa laamu ngu. Ɓay ko nii jooni onon on ɗaɓɓay ngon hendotaako. Ɓay lan anndi ko bruit. Ɓe anndi ko bruit, ɓe anndi ko haala. Yaltugol waɗa bruit. Bonnana yimɓe ɓen, bonnana fulɓe ɓen, ukkana, ukka ɓe yimɓe ɓen e difficulté ji. Ton créan hoore men, ten créan hoore men ayɓe partout. Mi yewti noon ɗum ɗo. Hannde ɗo renti ko woni discours ji ɗin ko wona e feƴƴude Sénégal ko. No gasa, buse won warta nayi lay ɗum koy, parce que ɗo sutti haqqille mon ɗe no focalise fen ɗo fii élection ji ɗin la Guinée. Mais on renta ko sutti Sénégal ko. Min na de ɓe machine binde fulɓe ɓen ton. Kono ɗo renti discours ji ɗin ka plateau ji maɓɓe télé, ka radio ji, ka réseaux sociaux ji. Hannde ko fii ngol leñol men pullo Fuuta Guinée, na en Sénégalais de, mais ko fii men débat maɓɓe on hannde fof ko fii men. Kono no on sutaaki ɗum. Jooni si tawi noon wonaa ka janano, wonaa ka kawtal, wonaa ka ma, yimɓe ma ɓen hiɗa, ñande o ñande an hiɗon ukkodiri, yimɓe ɓe hodduɗaa ɓen, on senndodotaa, hiɗon ukkodiri tun. Jooni ka kawte kadi a yiɗaaka. Enen heɓude o kadi no yaara investisse ka kawte. Wonaa ka men, wonaa ka goɗɗo. Hiɗon jooɗi tun, hiɗon waɗa, c'est-à-dire des discours wonde ko tawata ça va à l'encontre des intérêts de notre communauté. Wattane yila. Miɗo anndi intention ji mon ɗin ko innugol. Jooni awa, e yo yimɓe fof wallito ɗo laamu ɓay ko pullo. Il faut sortir, c'est-à-dire accee ɗin discours ji quoi. Waɗetaake. Parce que on jonnay wonɗo e waɗde discrédit goonga. Ɓe innay awa a yiiɓe, on yiiɓe, kamɓe ko kamɓe tun. Parce que onon ko ɗon wowlude. Anndi si tawi hunnduko ma naadiima e goɗɗum a yaltata. Parce que ɓeeɗa kamɓe, hiɓe jooɗi, hiɓe gollude, ɓe, c'est-à-dire que hiɓe jokkodiri, ɓe yiɗindiri. Fulɓe Fuuta ko faamikintoɗen ɗo, eɗen yiɗindiri. Ɗen anndi o fof en jogondira ka. Oui ou non? En yiɗindira. Haaliranen goonga, eɗen anndindiri. Ko haala wi ngel ɓuri ɗuuɗude. Ɓeeɗa noon kamɓe ɓe alaa haala. Ɓe yiɗindiri noon au fond. C'est ça notre différence avec eux. Awa, accee ɗin discours ji. Mi torike on, mi jeeji on. Accee jooɗagol ɗo, waɗa campagne sur la base d'un discours ethnique. Moƴƴa. Moƴƴa few, waɗetaake. Parce que si tawi yimɓe nanii ɗum ɗon, ɓe innay, "Ah, jooni, ok. Ɓay ko on faala e ɗum laamu fii ko ni e ni e ni, ok, minen kadi min combatay, min etoto par tous les moyens, hara ko mo amen on tun jogoto laamu." Holle Guinéen ɓen, enen kadi ko en Guinéen. Ɗe waawi wondude e n'importe qui, ko goonga, miɗo anndi, parce que enen ɗen yiɗi affaire assimilation et intégration. Hiɗen yiɗi yawgol pullo, c'est-à-dire no yiɗi ɓattagol goɗɗo, ekkito haala makko, heña ɗum ɗon fof, intégré o facilement, ɗum ɗon fof wona problème. Kono ko attitude ji mon ji, attitude ji ɗin, comportement ji ko men ngoɗo ɗen change-ude. Lan anndi on a été victime de beaucoup de choses. Miɗo anndi, parce que min tigi mi wolayno ɗum ɗo, mi wolay kadi haa jooni. Mais ko enen doit rectifier de manière de faire la politique o. Senndindira ko honno gerdirte. Politique ko ƴoyre, mi wolni o wona émotion. Jama men on, les gens sont trop vexés, oh non, ils sont trop versés dans l'émotion. Ko ari ga hakkille maɓɓe, ɓe yalta ka réseaux sociaux, ɓe wowla. Ko ari wo, yimɓe njalo bambiɗo Alpha Condé, maninkaaɓe. Ɓe yaltuno ɓe wowli, leader ɓe maninkaaɓe njalo wallunoɗo Alpha Condé. Woɓɓe wonnoɓe hay ka FNDC. O yiyan ɗo Ousmane Kaba en fof no sorti e wonde Alpha Condé. Lansana Kouyaté en ɗo fof, na ɓe waɗu semblant, ko Guinéen sonjinoɗo kon pire kon fof, na joni na à l'international. Ɓe nay qui ne dit rien consent. Ɓe jooɗi ɓe fanki ɓuuri on tuma ka. Kamɓe no ɓe wayi womo maɓɓe no ɓurani ɓe, han. Kono ɓe alaa e bruit. Onon kadi waawi waɗugol goɗɗum. Wowlon, han no pankon, hara na yon yaltude wowlugol. Amo on ɗo e nder ɗo yo yimɓe votan. Hay o hay pular makko ngal laaɓa. Ko innde nden. C'est ça la vérité. Ko hay pular makko laaɓa. Hiɗon jokki tun, votanee mo. Ɓay ko mo ko men, ɓay mo ko men. Selle ɗin discours ji. En fof ko en Guinéen. En fof ko en Guinéen. Mo kala noon no mari droit votangol mo faala. Mo kala ka no mari jogol intention mum. Mais c'est la manière de faire qu'il faut changer. C'est important. Wonde haray yimɓe no way sino ɗayti. Mi annda say ko politique woni e wawata e say ko, en tout cas, il y a un problème. Min noon souvent mi critiquay en fii en change, na pas parce que miɗo añi on, ma parce que miɗo anndi ko on annda. Lan anndi yimɓe buy no ɗo jannguɓe science politique, no woodi jannguɓe façon ganndal. En échange ay tout woni. Mo kala ɓeydana goɗɗo seeɗa no yi'iri piiji ɗi, no feƴƴirde non. Parce que en ɓeydondiray woni. Pour moi, c'est ça l'intérêt de ces réseaux sociaux là. Na yendirgol neene e baaba. Ko échange ndirgol idée ji. Ah, fewnen haa feewa. Rectifien haa moƴƴa. Pour le bonheur de la communauté et du peuple de Guinée. Fii fof. Ko noon gerdete. Leadership on no mankani en moƴƴa moƴƴa. Discours ji ɗi moƴƴa. Souvent mi innay ɗo on acciri réseaux sociaux ji ɗin des gens qui sont pas habilités à parler, hara ɓe yalta e ɓe wowla ko tawata ça va à l'encontre même des intérêts des Fulɓe et du peuple de Guinée. Parce que discours ji gon ton ɗi wadday, discours ji gon ton créante fitna. Discours ji haalaji gon ton waɗay haa woɓɓe a yilto ɓaawo ma, woɓɓe añe. Sa jooɗike a réseaux sociaux, a ari a inni votanelan o ɗo fii ko mo men. Franchement, ɗo wiide yimɓe votay fii ɗum, ils vont pas voter pour ça. Communauté tun wawata lamminde goɗɗo. Je suis désolé, hein. Wawata marsude. Ko en eto attira yimɓe ɓen hakkunde e, c'est-à-dire que na argol jeeja goɗɗo goy, mais attira ɓe intelligemment. Hollen ɓe enen kadi koye Guinée, eɗen yiɗi Guinée ɓe fof. Que on est prêt à bâtir une nation comme commune. Sur la base, en fait, de façon intelligente. Na de façon radicale. Na de façon hara ñande wo ko hoy hay. Waɗa bruit. Waɗa bruit, hara no fela. Hino ŋerma, no sonka. Hino radicalise o, no wona côté. Non. Ko enen tigi woni waɗde, wonde haa ko inde trois contre un, ko enen tigi woni waɗde hoore men feerejo. C'est ça aussi la vérité. Donc, accee miisugol e kartal. Accee miisugol e kartal, carte électorale. Ɓe ɓe feƴƴino ɗum. Moy candidat jo mo won ɗo inde ɗo honno? Mamadi Doumbouya ɗo. Kanko o wi mo woni serein, mo jooɗi, mo fanki. Contrairement kanko e Dadis nun ka. Dadis na bruit waɗuno, honto bruit o naɓi mo? Intention ji makko ɗin fof o weƴƴiti e yaasi. Ko o miijino kon fof o weƴƴiti ka yaasi. Konto yaltino e mum. Hay nokku. O ɗo le o alaa bruit. Kanko mo anndi ko faalno, ko mo hendinoke ɗum neeɓi. Ɗum ɗo ko formalité ni. Comme woni on hay o Abdoulaye Yerejo ɗo wona yimɓe addaaɓe tun ni présenta fii validugol scrutin on. Faame piiji ɗin. Faame piiji ɗin de. Mi alaa noon innde ko noon woniri. Mais lan anndi buy hannde no gasara e ɓe persefino e mbuuɗi ɓaawo ton. Hara onon ɗo waɗa ɗo bruit ji hoy hay affaire communauté. Donc, musidɓe, faame de, il faut faire attention. Yandi, accite ɗi discours ji, accite discours ethnique, yalte e haala ethnie, yalte e haala communauté. Hay so ɗo mari intention ji mum, mais waɗe ɗum avec, c'est-à-dire dans un silence total, dans un silence plat. Hara na on waye no yimɓe wayi noon. Ndaare tun kamɓe no ɓe woni fonctionnirde. Na bruit. Haray ko ɗum mi faalno ɓe tangol en ɗo. Mi salmini.